caggal nde faade jonde aaji jonde weltare jonde jonde pulaago e mammaago homo jooɗi jonde nde homo jooɗana jonde nde hoto jonde jooɗa holi bandiraɓe tawtiraɓe holi hitande min jooɗi jonde nde holno kadi momin jooɗi jonde nde ene jooɗiri hannde ne yewte jonde jooɗa hannde ko mbawi mo seydi Amadou Ndaɓe gonɗo wannade bal jaggeetaɗe golle komin baagere tangare miñam ba demba tangar ba jaaji bilale bayero tangar nden yewte jonde jooɗande il faut keeɗol suɓɓiɗa korlal Fouta Sadio fajidande acca hamma buuboya e kalima gorko mumɗo bawɗo fenne gaynaka on woni so yero hadiya o hande min jooɗi jonde soyde ñande le 20 wiite mois l'an 2007 o en deuxiéme région seydi babou e damal soɗum ndoyeji dembataɗo afruko foli kiti ɓen malede koye windinade cetto mbiɗi ceekto kayitaji aminel mum no jogui awliyade tagaɗi allah mata yonde mbiyejo Abdoullahi Siley Faye ayi seydi so an e yiɓɓe ma e sehilaɓe ma e bannaen yiɗɗo keɗo koɗo indema welto yiɗɗo keɗo koɗo bandawo welto kala koɓe jonde jooɗani hande min jooɗoɗo e seydi ba min pewno o kasa wona si wayne hakkude meɗen yaade to e nokku mbiyeteɗo Korlake to galle bamma o taweteɗo so jamde tagi jamde jaam ñallah wala kiɗo bawɗo kiɗo soyero hande jewte ɗo e bagere tangaɗo mbinominama iɗo mbaɗen démarré banɗum salmini nde jonde ko jonde ñaaga no ɗin allahu taala gilanki taw hande arani hunde ko defotade tan tawta kasel e dow inde ba Amadou Alassane e jayaya Amadou bapaten dago teddinoɓe jonde jooɗande tamaman pulago jooɗiɗo e pulago kadi faaɗo heɗo yaade kase ɗo a yii o ko ɗum min naati nokku biyeteɗo Korlake bisimilla ma bagede damma bisportomami ko waɗi mille fono jamali ko kebi ɗoɗi kewɗe kadi galaɗi ɗi mbiɗi allah juuɗi ɗi keɓani balitiri ñaali e kunaɗi o wi kam to e nokku biyeteɗo Korlake mi rokkima nagge ɗum tati e dawo hande min joɗotima e arɗo ɓi arnaji mi gonno mamuɗe sare kayna soyero hajja o wi départ banda o ujunnaje sappo mbuɗe weltare noon nafaɗiraɓe ko belti yimɓe sukaɓe worɓe fulɓe toɗi ɓe pulago kadi faaɗo heɗo yaade kase ɗo waɗa hen kadi 500 o wiyaɓe nde bandiraɓe ko belti no seydi so albarka Allah o jiiɗa ko e ñalade to ɓurde bona mayde bona ɓuri bonde ko wasi ñalade ene ɗo wuurade mitinaka somma magge seydi somma jogui holla binde felliri o jogui bonaji jigui bonataji ko soyeroje jewte heeɗo weltire jonde jooɗande e mawɗi mawɓe o yewade so Mamadou Hadi no sof so Alseyni Hadiya so Ibrahima Hadiya so Demba so Mamadou Daw ɗo ɓiɗɗeɗo Mamadou Pullar ɗo ɓi arnaji mi wonno mamuɗe sare kay inɗoɓe ƴettone maɓɓe kadi ñama 500 ude weltare noon nafaddiraɓe wontima kanko soyeraji ɗo sof Allah e meeɗi tan haari ala e mum kaari meeɗi ɓe ɗum kaari meeɗi wadde ɗum kaari meeɗi waɗa ɗum ala kadi tuma sona laamu Allah ko ɗum nan seydi sof albarka wata gonɗo e so wiyama ko woni a jaɓi Allah rake en woɗɗima woɗɗima ko goɗɗi ko wallahi minen jaɓatalaji e ñagoto ɓe gandi ɗum ay somi wartiɗo noon Dia Samba Issa no welmeji tan Samba hewan kala foti soni bisimilla ma to galle babam biyeteɗo boƴi min mbaɗi déplacement min naati galle babam mi rokkima nayi e nder nayi mi rokkima joyi e nder nayi eweɓe haala weɓane golle wonjiɗume Dia Atam ɓuuri docteur Wasoɓe Diatigui